Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu bandiraɓe hettiyankoɓe e yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama e oɗo subaka altine moƴƴo malaɗo altine mo ñagotoɗen dendagal windere nde jaam duumiɗo duumo e leydi men Sénégal duumo e Afrique duumo e windere nde kala haniɗo julɗo woni e nder jokdi dunde baba adama nde kala e kuɓal sikala ko salminde on e yettude on kono kadi e bismade on hono no gowɗen wadde kala subaka so humde aadi nde tawno fulɓe mbi ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi amen e moɗon ko roɓido jayndeji ɗo e Ayaw Pindi TV haysino tawi hande eɗen gandi to junggo men ñamuɗo bani men debbo ala ɗo hono Aissata Ndiaye omo selli omo nayi e jaam so Allahu lamɗo jaaɓi janggo maw artuɗo gam ne wayno jokkidde e meɗen mbason tonjemo noon onon jobɓe e jengɓe ɓe e sisiɓe o dogani manam o dogani lewru korko ndu omo ara no hannirta niyete sikki ala hono no kala subaka eɗen gara hokkude on ko jani leydi Sénégal piniri caggal muɗum ma en cuɓo toɓɓere nde ganduɗa ko wiyete fait divers woni gueɗe rendo garten hen gam famminde bandiraɓe e gonkaji ɗi ñalawma hande o noon cuɓiɗen ko haalande bandiraɓe ko ɓuuri ɗo teskede oɗo saaha e nder leydi men Sénégal hunde hino ha usti woni banggue guykali hani wargoji sukaɓe kono on ñalawma hande o gueɗɗe kadi ne wayno ummitima no fewi e on tuma noon ma en gartu hen ko ɓuuri yajde caggal roɓiɗo men jayndeji e oɗo saaha hande puɗɗortoɗen ko vox populi nden ɗon jayde ne wayno arti ko e meeting manam mbiyen dental ɓeɓe ganduɗa ko Benno Bokk Yakar woni mouvance présidentielle rentinoɓe hanki toon to Grand Théâtre e gardugol mawɗo leydi ndi e erago noddunoɓe kamɓe kala ɓe kawri toon e on tuma noon jayde wi tan ko ɗum concert ko adi combat mo Benno Bokk Yakar jogori daranade e on tuma noon Moustapha Niass kam woni hoorejo toon to Assemblée nationale o suuti hen konngudi o holliti wonde de o saaha hande wona haala local uji haalte kono kay ko yewti e haala ko ganduɗa ko woni e législative e on tuma noon o eri tan ko yo ɓeɓe ganduɗa ko waɗoɓe dowrugol ɓe ha tengti sengo opposition yo pied e nder temedere kala capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi ɗum ɗon noon woni ko haali on tuma noon mor gomen cuuti hen konngudi on holliti wonde ko Benno Bokk Yakar meeɗa wasde e sumgoji ɗo e leydi Sénégal guila nguɗon goomu darna Aminata Mbengue Ndiaye kamne suuti hen konngudi jaajji foof de ina tawe e hello ɗiɗi e nde jayde vox populi ko hono kan haala tawete e nder jayde las quotidien konngudi ɓe ganduɗa ina tawe hen kamɓe kala ko wonnoɓe toon hanki toon to Grand Théâtre mo ganduɗa noon ko yimɓe Benno Bokk Yakar kolliti wonde kañumen de haysinno tawi wiyama yo ɗin sumgoji local uji mbaɗi tawi koye délai dabɓe manam ko ɓuuri ko raɓɓide kamɓe ɓe kollitama wonde ɓe gona parɓe o saaha eɓe muñi ɗin ko guuɗi jaajine tawe e hello jeeɗiɗi e nde jayde las quotidien jayde enquête tewɗo subaka hande no jirɗon ni waɗi ko natal Khalifa Sall gonnoɗo maire de Dakar cuuɗɗo konngudi cuuɗɗo juuɗe muɗum dow ina faari cuuɗɗo juuɗe muɗum manam gam suudde konngudi kanko Khalifa noon o holliti wonde o saaha hande ala ko jogui so wona hormade ko yewti ko e sumgoji walla mbiyen ko wiyete calendrier électoral e on tuma noon ɓe mbi ko Khalifa Sall oɗo saaha hande umminima gam ha joni jopade laamu ngu peɗeli konngudi makko noon ina tawe ɗo so wiide wonde ne wayno hormade on calendrier électoral ɗum ɗon ene wayno heɓoto koko yewti e haare nde ganduɗa ɓesguɗi kala ina poti naggodirde kaɓo ɗum e on tuma noon arti eko yewti fitinaji bannoɗi ɗo e lewru mars o wiide ɗum ɗon wona tampere e ɓesguji leydi Sénégal ala ko ɗum vrai révolte manam ko ɗum hawñitare walla mbiyen ko ɗum firñitere nde ɓesguji ɗi kala ummini ko e munen e on tuma noon o wi caɗele Sénégal ne wayno heɓotako e dialogue ko wiyete ko dialogue politique malla dialogue national o wi ala ɗum ɗon heɓoto koye haare gongora e gonga ɗin konngudi jaajji ina tawe e hello jeegom e nde jayde enquête jayde quotidien le quotidien ɗin konngudi Khalifa Sall ina tawe toon ina wayno arti e haalde eko ruɓɓinnuno ɗo hen o wide fichier électoral mo 2019 woni sumgoji gartoɗe leydi ndi eɗen gandi on saaha o jeeyno ko hen kanko emo ganduɗa ko Karim Wade o holliti wonde on ɗon fichier ɗe koko waɗa corrompi manam ko buñaari mawdi tawa hen hako ɗum jeeyi sababu noon kamɓe kala ɓe mbaɗa ko wiyete ko hono écarté e on tuma noon kanko mo ganduɗa ko gardiɗo hono goomu walla mbiyen mouvement taxaw Sénégal o yiddi muɗum ko yo sumgoji local mbaɗi ko adi hono mayirɗe nde hitande gonɗen woni 2021 jayde l'observateur haysino tawi arti e dawrugol kono kadi arti e goɗɗum eko yewti alhaali Adji Sarr ɓe kolliti wonde de won ko ganduɗa ko woni plainte kesso moɓe jogori hande joƴƴinoyde toon to nokku e yesso procureur tawi de wambata on ɗon plainte ko maître El Hadji Diouf kam tigui woni hono avocat on ɗon Adji Sarr ɓe kolliti wonde mo faɗa hande toon to tribunal e oɗo altine hande ɗin konngudi jaajine tawe e hello nayyi e nde jayde l'observateur kona ɗum
ina tawe hen mayde yurmininde wonande ngel ɗo cukalel dewel ngel yettaki duuɓi nayyi ɓe kolliti wonde de ko bam makko suuti konngudi wi holliti ko yummiraɗo ina waɗa avorté ko tolni e laabi tati ngol lawol noon ngel ɗo cukalel bara ngel ne wayno wonno tigui ɗaminare mabɓe no fewi e on tuma noon ɗamare mabɓe ɗamaw mabɓe kadi sa yi e ndiyam tawde ke woni ngel cukalel koko hirsa wedda e fosse septique ɗon ɗo daranɗo jangganno ɗin konngudi ma en gartu hen e ko fayi arde manam so en gayni e roɓido men jayndeji jayde Le Soleil ari ko yutti e commune aji ɗo e leydi Sénégal ɓe kolliti wonde de ko tolni 35 milliards e copreji CFA ina wayno tan ma mbaɗi ngam ha joni hesɗitinde walla mbiyen hokkidde walla fewnide ko yutti ko e ɗin hôtel aji de ville manam koɗorde ɗe ganduɗa ɗe ɗon kay woni nokku mairie ji ɗi ɗin konngudi noon haali ɗum ko ministre Oumar Gueye kalfinaɗo ko yewti ko e fannu o kalene ko yewti e jayde libération nden ɗon e subaka hande o arti e fait divers mbadi kuɓal ko wargo oɗo nokku mbiyeteɗo ha joni Keur Matar Gueye ɓe kolliti wonde noon kadi won kidnapping manam won cukalel gongel ganduɗa kay wujjanoma toon to Zac Mbao haysono tawi ngel wattindima yitede ɓe garti noon e ngel ɗo cukalel ngel duuɓi tati e feccere tawi ko bara ngel toon to ganduɗa ko kay woni nokku ɗo woɗɗa hen ɗo janggata Alqouranul Karim ngel cukalel koko hirsa wedda e fosse septique e on tuma noon on baɗɗoɗen gueɗe kantoriɗe jaggama noɓe mbiri kono kadi goɗɗo mo ganduɗa ko jinnoɗo wujjude ngel ɗo cukalel toon to Zac Mbao kamne kadi fawama junggo oɗo saaha noon ɓe kolliti ko autopsie o ina de fada e oɗo haltina hande mbo gonɗen gam etade famdi holtan ko jeeyi sababu wargo ngel ɗon cukalel dewel ngel duuɓi tati e feccere garen e jayde stade nokkuɗo guddirte roɓine men jayde jewɗo subaka hande jayde ne wayno ari ko yewti koye natal Karim Benzema yoɓe ganduɗa kam woni Léo Messi ɗum ɗon ko hollirde wonde oɗo classico mbo 246e ne wayno kadi les merengue kañumen pooli ɗum ɗon noon ɓe artude wonde wiide kay ko Real de kañum ha joni ɓuɓtini FC Barcelone e on tuma noon Atlético Madrid kañumne kadi kalima hanki toon to Betis Séville e on tuma noon jayde arti e victoire mo ganduɗa woni pool ko ganduɗa ko kay ko Real fooli ɗum hanki hecci hanki ene wayno ko Karim Benzema ɓuuri ɗon rewdede caggal muɗum e garti haalande hen ko FC Barcelone e Léo Messi ne wayno joɗiɗi ko tolni e matcheji jeeɗiɗi to banggue classico heɓani markude e on ɗon classico hakkude FC Barcelone eɓe ganduɗa kañumen goni Real de Madrid kona ɗum ina tawe hen konngudi maître Augustin Senghor kam woni hoorejo fédération sénégalaise de football cuuɗo konngudi holliti wonde oɗo saaha mbo kalaten Aliou Cissé ɓe jewtidi kono kadi ɓe pamodiri on nani ko Sénégal naɓe erima ko ma ɓe jii Aliou Cissé baɗɗo fayida kono kadi équipe muɗum mo ganduɗa ko coholaɗo no fewi ɗin konngudi noon ina tawe e hello jeeɗiɗe nde jayde witede stade quotidien ene wayno ko ɗum ɗo woni ko uddiroɓine men jayde jewɗo subaka hande to banggue to banggue jaydeji ɗi joni joni udditaɗo hello wongo ɗum koko yewti eko mbiyeten fait divers walla gueɗe rendo eɗen gandi eɗen teskino ɗi dumunnaji kala wargoji kono kadi e guykali sukaɓe wayri ɗo yiyede e nder leydi ndi ɗum ɗonne kadi eɗen gandi wonko rewnoɗo ko sababude ko wiyete ko hono confinement jammo woni couvre feu e ko nandi hen kono noon guila nden kadi nde ɗum iwi nde ɗum teskitama manam gueɗɗe jibtinama kadi arti ɗo e leydi Sénégal e nder ɗeɗo balɗe jeetati walla ni ha balɗe jeereɗe jewtoɗen ko tolni e sukaɓe nayo joyo ha jeegoɓa ne wayno inana gujje wona hen ina mbare wona hen ko gueɗe kantoriɗe mbatte e nder jangguirɗe ɗe ɗum jeeyi sababu noon hande gartuɗen e toɓɓere nde ganduɗa nde ko wargo ngel ɗo cukalel ngel ganduɗa hay duuɓi nayi yettaki janggoyel e duɗal Alqouranul Karim hirsa wedda e fosse septique ɗon ɗo woɗani on ɗon daara kono kadi e oɗo jinnoɗo wujjude ngel ɗo cukalel toon to leegal biyetegal Zac Mbao ɗum ɗon foof noon ene holliri wonde ko leydi ndi oɗo saaha mo kalten fitnaji walla mbiyen caɗele ɗe ganduɗa ɗe ina gonno ɗo janoɗe ha gusti nana kadi goni artude e on tuma noon ko erade jinnaɓeɓe eɗen gandi ko ɗum kewɗen wadde kala saaha yooɓe nden sukaɓe saabu cukalel ngel ganduɗa ngel yettaki hay duuɓi nayyi accuɗo ɗum ina traverse goudron walla ina traverse ko yetti koye nokkuji beddaji e ko nandi hen ina yaaha ina janggoya hen saji wirtoto ko nokkuji billi guilay kuɓeje geggaɗi walla guilay nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ko taƴdirɗe e koɗorɗe ɗe jomum goto tan ina yaaha wiya yo janggoye ɓurana walla yo janggoye école wona hunde ganduɗa nde ko sirde no fewi wadde jeeyi sababu alay saago jinnaɓeɓe
ɓama pellitte nawde sukaɓe duusaɓe jahol duusaɓe kadi gartol walla waddaɓe mawɓe mabɓe ganduɗa ɓe ina keeɓi ñande foof nawdeɓe artirdeɓe saabu eɗen gandi ɓen waɗa boniyankoɓe walla ɓen jotriɓe wadde ɗeɗo gueɗe kantuɗe kañumen ñande foof nana cunno nana jurno nana ƴeewa holmo potata jaggude walla holmo potata fiide walla holmo potata warde walla holmo potata wadde gueɗe kantuɗe wadde ɓaade woni gonɗen ko e waaño ɓen waɗa boniyankoɓe alay saago enen jinnaɓeɓe onon jinnaɓeɓe kamɓe jinnaɓeɓe ɓe mbawa tigui e joni o ne wayno wattude hakkillaji mumen no fewi ɓurde wawde e wattude hakkillaji mumen rende sukaɓeɓe haysino tawi eɗen kewi wiide ko Allah renata kono kadi Allah renata kono de Allah kadi witama ya hoof juuɗe ma renanma walla yima ya ñongu juuɗe ma kañum waɗanma foof ala o yima ko ya wat effort e on tuma tawtuma effort o ɗum ɗon woni ko mbajiɗen bandiraɓe kono ko wona ɗum ko wiide kadi aussi ɓe ganduɗa ko waɗa boniyankoɓe gueɗe kantoriɗe cukalel ngel ganduɗa ko duuɓi tati e feccere ala ko waɗi ala ko wi ala foof ko andi kañum ko innocent ko mbiyata ko on so tawi kadi aussi naggama waɗama ɗe gueɗe kantoriɗe hirsude cukalel déjà hay hirsude mawɗo ni hirsude neɗɗo tan ni no wayni hulɓinade ala ko haali noon hirsude cukalel ngel ganduɗa ko avenir muɗum so en tugnima nde jande ganduɗa nde ko jande l'observateur konguɗi oɗo jinnaɗo gorko biɗo wonde ko yummum guel ɗo cukalel de yo waɗi avorté ko tolni e laabi tati tawi noon konngol ɗo wonno lawol gadol ngol ganduɗa eɓe jogui hen ko ganduɗa ko wiyete espoir woni ɗaminare mawde guel ɗon cukalel ene wawa ha joni wurandeɓe ene wawa kadi aussi naftodeɓe janggo e jaam so tawi wayini en en tout cas ko hunde yurminide kono kadi ko hunde hulɓinide Sénégal andiraka ɗeɗo gueɗe kantoriɗe Sénégal ko leydi diine ko noon kewɗen wiide kala e saaha kono kadi ko leydi jokkere en ɗam ɗum no eɗen mbiya bandiraɓe yooɓe ɓuur rende sukaɓeɓe kono kadi ɓen waɗoɓe gueɗe kantoriɗe yooɓe gartir hakkillaji mabɓe no fewi ko ɗum woni ko mbiteɓe ne wayno ko ɗi konnguli guddirten e oɗo subaka hande en jetti Mansour Sow alias Thiat to banggue caméra en jarni moni kala aadi men ko janggo so Allah alhamdo jaaɓi ene gasa ma en kuccodirɗo e bani men Debbo Aissata Ndiaye yo Allah hokkin ñalde dow jaam on jarama